ma min kam a humanta kam ko woni ɗum anani kam kay he min ko kalanmi ɗo ene ko min mi namdaki miijo maɗe mi namdaki miijo ma min haalde kawam ka debbam normal ka bi kawam kom bi gorgol ma bi kaw e bi gorgol kam desondir darab mi anda darab mi anda ko suddari mi anda ko suddari wiyete mi anda hol darab so ari do min kasa gelma makko joni affaire o pare min mi pari ɗum gonnomi wiidem ƴeewa cuurayi e gali e ko mbimami ko mi halnimama noon mi yiiɗa jettuɗen woni hen nokku a suwa so tawi ko min tan a dañta cuura e gali tawi ko min wallahi fam mi fiyete ko nden fiya kam wallahi somi resima a addani cuura a addani gali comme par o a resata kam holmoni mo resata resata kam ko tagi wona mine ma yoro mine ma ko tagi wona mine ma ande wone ponnomi resdemo ka o bamma wi kam yomi yaha ha mo wuuri mi yeehi ha mo wuuri do a wawa wadde feere hamin desodirdade mboɗo godde ma are mboɗo rewma nguutu gila nde gonɗa cukalel mboɗo rewma nguutu mboɗo rewma nguutu de ɗum sa wawi ganda ɗum de yero neɗɗo goto woni ɗo e ɓerdam he eteno ko dara min mi wiyani ya nanname berdam nanname banduma faama faam par ce que resal somi resani momi warde o nenɗo somi resani momi warde neɗɗo e galle o